Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en ɗon no jokka dow ƴamol sappo e tatabol en puɗɗinongol ha jonde salinde amma wakkati man ɓillake en darningol. To kadi en ɗon jokka dow ƴamol man o wi'ata ha ɗo yoga rewɓe ɗon fe'anoɓe rufgo reedu ha nder ñalɗe suumaye maɓɓe, ɗon fe'anoɓe rufgo reedu ha nder ñalɗe suumaye maɓɓe. Kadi ha ɗo man ɗo rufgo reedu man ɗo ɗum maran none ɗiɗi, kanjum wonte foti reedu ndu rufa kayru man ɗo ɓawo ɓingel man ɗo ngel tagama tagdi ɓi adama timmidindi ɗo ɗum nonde nde ɗon mari kiita mare feere. Nonde ɗiɗabre foti reedu man ndu rufa amma yeeso ɓingel man ɗo ngel tage diga ngel ɓuray kangel man ɗo ngel ɓuray ngel heƴƴere ƴiƴam. Kadi diga yaake ɗo reedu man ndu rufa tagdi ɓi adama wurtaki ha reedu man. To kadi ɗo bo ɗum yaakewol ngol ɗon mari kiita magol kangol bo. To kadi o wi'ata ha ɗo noy wonte kiita suumaye mako kanko man ɗo to ni fe'anake mo yaake oɗo ha nder suumaye noy wonte kiita mako. To kadi ha ɗo modi bo ɗo fuɗɗi oɗon jaabo o wi'ata to ni laatake ɓingel kangel man ɗo reedu rufndu man ɗo to ni ndu laatake yeeso kayru man ɗo ɓingel man ɗo ngel tage wanga tagdi ɓi adama ha magel debbo man ha ɗo ɗam laatatako ɗum ƴiƴam ɓesngu, ngam ko waɗi ɓe reedu man ndu rufi diga tagdi ɓi adama wangay ha ɓingel man, mana man deydey ko ŋakkata ñalɗe 80 deydey an kam diga ñalɗe 80 wadgo ɓaawo ha ɗo man ɗo tagdi ɓingel man ɗo wangata ha reedu man. To kadi ngam man kadi ha ɗo kam kiita mako to ni ɓingel man ɗo tagdi ɓi adama wangay ha magel kam kadi ngel hoccata ha ɗo man ɗo ƴiƴam gurtotoɗam ha mako man ɗo na ɗum ɗam hoccata kiita ƴiƴam ɓesngu, innama ɗum ƴiƴam non bonniɗam. Kadi ngam man ɗam haɗata debbo man suumago, ɗam haɗatamo bo julgo. Amma noy to reedu man ndu rufi ɓaawo jotta kam tagdi ɓi adama wangi ha reedu man, ɓaawo tagdi ɓi adama ɓingel ngel reedu man reedu wonnidu man ɗo tagdi ɓi adama wangi ha maaru. To kanjum bo pamarum man ɓe mbi ha tagdi wanga ha reedu man ɗo pamarum man no ɗum famɗiri fu waɗan ñalɗe 81 ñalɗe 80 ɗo kam no ɗum famɗiri fu ɗo waɗan ñalɗe 81 ɗo kam nder pamarum ma ha tawa ñalɗe 81 non suura tagdi ɓi adama wangi ha reedu ɗo kanjum kam ɗum pamarum. Amma ko laati ɓurnal kam ñalɗe 90 kanjum kam ɓurnal kam a tawan tagdi wangi to reedu ndu waɗi ñalɗe 90 ɗo wonte ko ɓurata ɗuɗgo. To kadi ɗo man ɗo jotta ka en ko to kiita diga pamarum man diga ñalɗe 81 man ɗo jotta kam reedu man ɗo ndu ɓuray banni ɗo ndu wonnake tagdi bo wangi ha maaru, tagdi ɓi adama bo wangi ha reedu man. Kadi ɗo kam to ni yottake banni ɗo kam wajibi dow debbo man reedu mako man rufndu man ɗo ndu hocci ƴiƴam gurtotoɗam ɓaawo rufgo reedu man ɗo ɗum hoccan kiita ƴiƴam ɓesngu. Ngam ko waɗi ngam reedu man ɗo tagdi ɓi adama wangi ha maaru, to jotta kam kayru man ɗo ndu hoccan kiita ƴiƴam ɓesngu. Jotta kam deydey ƴiƴam man ɗo ɗam haɗan mo kanko man ɗo suumago, ɗam haɗan mo bo julgo. To kadi ni wonte deydey ko o jaabori ha ƴamol ngol ɗo ni kam dow dammuɗum man ni. Kadi to ni reedu man ɗo diga ndu famardu jamum ndu ɓuray ñalɗe an kam ñalɗe ndu salaki ñalɗe 80 kadi ha ɗo tagdi ɓi adama wangay ha maaru non ɓe mbiyata ɓurnal fu tagdi wangata maaru to ndu ɓuray ñalɗe 80 ha ɗo man kam ƴiƴam man ɗo
ɗam miccitittake ɗum ƴiƴam ɓesgu, innama ɗum ƴiƴam noon bonniɗam ɗam haɗata sumago, ɗam haɗata julgo. noyi to fuɗɗi diga reedu man ɗo ndu mawni, diga fuɗɗam pamarum man ni mbiɗen ñalɗe 81 wadgo yeeso, to ha ɗo kam ndego foti ñalɗe 81 ɗo foti tagdi suura ɓi adama fuɗɗan wangugo ha reedu man. kadi to yottake deydey disde nde ɗo bo kadi reedu man ɗo ndu hoocan kiita jotta kam deydey ɓesnu fotan be ɓingel man ngel foti e ngel yottake lebbi 9 ngel dañama walla lebbi 7 ngel dañama, kadi kiita ma ngel fotan be ɓiɓɓi adama laatiɗo timmidiɗɗo, kadi laato ƴiƴam gurtotoɗam ha mo reedu muɗum rufi man ɗo, kadi ɗum ƴiƴam ɓesgu kanjam man ɗo ɗam haɗamo sumago, ɗam haɗamo julgo. to dow yaake oɗo modi boɗo o jabori ƴamol ngol, kadi en cottan garten ha ƴamol 14 ƴamol 14 nder ƴamɗi ɗiɗo. kadi ɗo bo o wi'ata yogaƴe ɗon jippo yaake feere ɗon fe'o ko wonte asli kam debbo diga to o reedi ƴiƴam al'ada daroto ha maako, diga to o reedi ko wonte asli ɓurata ɗuɗgo kam debbo diga to o reedi ƴiƴam al'ada kam daroto warata ha maako. to kadi yakeji feere ɗon fe'o ɗo wonte asli kam, amma yake feere kuje goɗɗe ɗon fe'o luuta ko laati asli man ɗo. masalan debbo o wona o reedu amma ƴiƴam al'ada maako man bo ɗam daratako, ɗam ɗon warta kala lewru fu ban wakkatiwel ɗam wartanno. to kadi ɗo man bo ɗum luuti ko laati asli kam, amma kadi ndego foti banniɗo man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɗon fe'o. to kadi o ƴamowo o ƴami o wi'ata jotta kam noyi kanko kam o reedu amma ƴiƴam al'ada mako bo daraki, ɗon warta ban wartiranno foroy. to kadi noyi kiita mako kadi o reedu bo jotta kam o miccitittako ƴiƴam man, o waɗantaɗam lissafi nde o reedu, o suumo o juulana, walla o hocan kiita ɗam ƴiƴam man hocan kiita majam banna yaake o reeduno, kanko man ɗo ɗam haɗamo suumago be julgo. kadi ɗo wonte ƴamol maako haɗo. to kadi modi boɗo o jaabi oɗo ɗo o wi'ata toni wurtake ƴiƴam ɗam al'ada ha debbo laatiɗo cuumiɗo suumaye maako man ɗo o wonnoto ƴiƴam fakat o tabitini ƴiƴam be o reedu man o tabitini ƴiƴam gurtiɗam ha maako man ɗo ɗum ƴiƴam al'ada, kadi suumayere maako man ɗo nde wonnoto. o hujjori be konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallama bi'angol nde annabijo wolwani yaakeji rewɓe. annabijo wi'ata alaysa iza hadat lam tusalli wa lam tasum, kadi debbo o laataki kanko man ɗo to ni al'ada mako warti kanko man ɗo o juulata o suumata kona. to kadi ni kam hollini al'ada to tabiti ɗum al'ada man kam kadi kanko man ɗo o suumata ko o juulata ko o laati kanko man ɗo o reedu man. kadi ngam man o wi'ata ha ɗo, ngam man kadi en ɗon limta ƴiƴam gurtiɗam ha maako man ɗo, ƴiƴam gurtotoɗam kanjam wonte ƴiƴam da hayla walla ɓesgu man ɗo, kanjum man ɗo nder bonnoji suumaye, nder gewoji suumaye. to kadi wurtago ƴiƴam man ha debbo reedujo ha ñaloma suumaye, kadi kanjum man ɗo toni ɗum laatake ɗum hayla fakat kam, kadi kanjum man ɗo kiita man ɗo ban kiita debbo kaylanɗo na o reedujo, kiita man ban kiita debbo kaylanɗo na o reedujo. ni kam ɗam haɗan mo kanko man ɗo o suumatako o juulata be o reedu man fu, o suumatako o juulata. to kadi o wi'ata dow konngol ñiicungol kam haɗo, dow konngol ñiicungol kangol wonte konngol ɓurangol margo sembe. kadi kanko man ɗo debbo man ɗo o hoocan kiita kaylowo na reedujo, o hoocan kiita mo al'ada mum warti kanko man ɗo na o reedujo. ni dow konngol ñiicungol o fitori haɗo. to ni kam kadi hollini en konngol ngol ñiicayi. ɗon wi'a kanko man ɗo toni o reedu nden al'ada man warti ha maako ɗo,
al'ada man ɗo ngam miccitittake ngam ko wonte asli kam reedujo haylata. To kadi konngol ni kam sappini wigo mako konngol ñicugol ɗo konngol ngol ñicay ɗon wi'a debbo reedujo kanko man ɗo ko al'ada mako warti man ɗo nga haɗatamo sumago nga haɗatamo julgo amma balma ɗum ɗon yi'e kanjum man ɗo na ɗum al'ada ngam ko wonte asli debbo reedujo al'ada mako wartata. To kadi ni kam modibbo ɗo o sappini en konngol ɓurangol sahago ɓurangol ñicugo kam kanko man ɗo wondo o luuti asli man o reedujo non amma al'ada mako warti kadi al'ada man ɗo nga haɗan mo sumago nga haɗan mo julgo ban al'ada jotta kam mo wala reedu. To kadi ɗo ni wonte fito ngo modibbo ɗo o fitori ha ɗo dow konngol ɓurangol sahago deydey no o wi en ha ɗo kangol wonte konngol ɓurangol sahago konngol ɓurangol ñiicugo. En ɗon jokka dow ƴamɗi deydey ɗi modibbo ɗo ƴama ha ko larani kiitaji al'ada be ɓesngu. Kadi ƴamol sappowol ngol ɓe ƴamimo ha ɗo ɓe mbi'ata ƴamɗo man wi'ata o wi ahyanan ndego debbo o yi'an kanko man ɗo ƴiƴam pamaram walla bo toɓɓe ƴiƴam pamare jiddan kanje man ɗo ɗe ɗon garanamo ha wakkatiji feere feere ha ñalde toɓɓon ƴiƴam pamaron kankon man ɗo kon ɗon pe'anomo ha nder ñalɗe kadi yaake feere toɓɓon man kon garanamo ha ñalɗe ɗe al'ada mako wartata ha muɗum amma al'ada man ɗo kanga man ɗo nga wartay yaake feere bo o yi'a toɓɓe ƴiƴam man pamare man ɗo toɓɓitittoɗe ha mako man ɗo ha tana ñalɗe ɗe al'ada mako wartata ha muɗum. To kadi o ƴamata modibbo ɗo o wi'ata kadi noyi kiita sumaye mako ha yaakeji ɗiɗi fu yaakeji ɗiɗi ɗi ƴiƴam man toɓɓe man toɓɓititto ha mako ɗum nder ñalɗe al'ada mako gartata ha muɗum walla bo toɓɓe man ɗon toɓɓito ha mako yaake kanjum wonte yaakewol ɗiɗaɓol amma na ɗum ñalɗe ɗe al'ada mako wartata ha muɗum. Kadi o ƴami modibbo ɗo noyi wonte kiita mako ha yaakeji ɗi ɗiɗi fu ha ɗon man modibbo ɗo o jaabi o wi'ata kadi artino o jaabake ko nandi be mas'ala kaɗo man ɗo o jaabake ka ha deydey ƴami ɗi o jaabino ko sali mana man toɓɓe ƴiƴam non garanɗe ɗe debbo yi'ata ɗum ɗe ndogo be mako toɓɓe pamare ɗe ndogo be mako kanje man ɗo ɗe miccitittake ɗum al'ada ha mako ɗe miccitittake ɗum hayla ha mako innama ɗum ƴiƴam non peƴƴiɗam ha mako ngam man kadi ɗe kaɗatamo sumago ɗe kaɗatamo julgo. To kadi o wi ko lutti ha ɗo o ɓesdata kam o wi to laatake ni toɓɓe toɓɓitittoɗe ha debbo ɗo to ɗe laatake ɗe ɗon toɓɓito ha mako toɓɓe ƴiƴam pamare garanɗe peɗɗano debbo ɗo to ni ɗe laatake ɗe ɗon toɓɓito ha mako amma fototiri bo ɗum ñalɗe ɗe al'ada mako wartata ha muɗum kadi ɗo kam ɗe miccite kanje man ɗo ɗum al'ada man ɗe miccite kanje man ɗo ɗe ɗum al'ada man kanjum o wi ha ɗo لكن بقي أنه إذا كانت هذه النقط في أيام العادة وهي تعتبره من الحيض kadi debbo man ɗo o miccito to ni laatake ɗum nder ñalɗe al'ada mako wartata kam kadi o miccitoɗe kanje man ɗo ɗum nder al'ada man o miccitoɗe ɗum nder al'ada man ɗo. To kadi ɗo wonte kiita mako ɗo wonte kadi deydey ko ɓesdi ha kiita calinoka kiita calika kam o hiiti toɓɓe man pe'antoɗe goɗɗo banniɗo ɗe kocata ɗum kiita hayla innama ɗum ƴiƴam non peƴƴiɗam ha ɗo bo ko ɓesdi kadi ha jawabu mako ha ɗo kanjum man wonte to ni ɗe laatake ɗe ɗon garta ɗe ɗon pe'ano debbo man ɗo kanko man ɗo ha nder ñalɗe ɗe al'ada mako wartata ha muɗum kadi ɗo kam o miccitoɗe kanjum man ɗo ɗum al'ada man ɗum o miccitoɗe ɗe koca kiita al'ada man mana man o ɗe kaɗamo julgo ɗe kaɗamo sumago. Non ƴamol sappo e go'owol ha ɗo ngol o ƴama ɗum ha ɗo
o wi ɓesnuɗo ɓe kaylowo kadi kamɓe man ɗo ɓe dagantoɓe kamɓe man ɗo ɓe ñama ɓe jara ha ñalowma suumaye mana man ɓe cuumatako nde ɓe cuumatako bo mana man dagantoɓe kamɓe man ɗo ɓe ñama ɓe jara ha ñalowma suumaye man ɗo. To kadi o wi'ata ha ɗo nonnon dagoto kamɓe man ɗo ɓe ñama ɓe jara ha ñalowma suumaye man, amma ko ɓurata hango kam kadi kamɓe man ɗo ɓe mbirna ñamgo maɓɓe be yargo maɓɓe man ɗo ɗum wona ɗum hunde wirnide sakko banto ɓikkon ɗon ha saare maɓɓe, ɓikkon man ta ɓe bangina ñamgo maɓɓe be yargo maɓɓe ha dow ɓikkon man, innama kamɓe man ɗo ɓe ñaman ɓe jaran, amma kadi ɗum wona be yaake birniɗo, ɗum wona be yaake birniɗo, mana man ta ɓe bangina ha dow ɓikkon kon cuumata ko ha saare maɓɓe man, ta ɓe bangina kamɓe man ɗo ɓe ɗon ñama, ta ɓe bangina ɓe ɗon jara, innama kanjum man ɗo woni dow maɓɓe ko ɓurata hango kamɓe man ɗo ɓe cuuɗa ɗum ɓe mbirno wakkati ɓe ñamata wakkati ɓe jarata man ɗo ɓe mbirno ha majum. Ngam ɓikkon to ɗon gi'a ɓe ko deydey ko woni ha hakkilo maɓɓe kam ɓe ɗon gi'a kamɓe kam kala mawɗo kam fu suumoto ngam kamɓe ɓe ɓikkon man ma ɓe ɗon ajana yake feere ɓe cuumo be mawɓe man sina to ɓe kaɗama. To kadi to ɓe gi mawɗo banni mo ɓe gaɗi ha hakkilo maɓɓe kañum kam fakat suumoto ɗo ngam mawɗo ɓe gi ɗum ɗon ñama ɗon yara ɗo ɗum accan batte ha hakkiloji maɓɓe, imma oɗo man ɗo jotta kam kanko kam o sali suumago, kanko bo ɗum waɗa ha hakkilo mako ko o mawni bo foti yoga ñalɗe kam ngam o ginoɗo mawɗo mako kazajo fotan ɗum dada mako walla ɗum derɗiko, o ginoɗo ɗum ɗon ñama ha ñalowma suumaye, kadi kanko bo foti o waɗa, kanko bo foti o yoga ñalɗe kam foti ban o waɗan ɗum jotta kam ɗum lutgo oɗo man luuti ɗon ñama ɗon yara ha ñalowma suumaye, kanko bo foti o waɗa banniɗo man ɗum acca irin da batte ɗeɗo ha hakkilo ɓingel man. To kadi kanjum man ɗo ɗum ngam man kadi shari'a laari deydey ko ɓurata hango kam kadi accen ɓikkon man ɗo ɓe ɗon gi'a en enen mawɓe kam en cuumoto noon wala ñamanɗo wala jaranɗo, ɗum lutta ha hakkiloji maɓɓe dow banniɗo man kadi ngam man kadi hanayi wangina mawɗo wangina ñamgo mum be yargo muɗum dow ɓikkon man, hani kañum man ɗo wirna ɗum. Non nder ƴamol 11 ngol modibbo ɗo ƴama ha deydey ko larani kiitaji ɓesngu be al'ada man ɗo, kadi o wi'ata ƴamɗo man o wi'ata ha ƴamol ngol ɗo to ni debbo marɗo al'ada walla bo marɗo ɓesngu kanko man ɗo o senake ha wakkati asiri, kadi lismotomo o juula zura be asiri zura kam wakkati muɗum salake, jotta kam masalan ha jamdi 3 be reeta walla jamdi 4 kanko man ɗo o senake deydey wakkati bowaɗo zura juulete ha muɗum kam wakkati muɗum man ɗo wakkati wel man ɗo kangel man ɗo ngel salake, kadi jotta kam o senake ha wakkati mo asiri man ɗo wakkati cuɓaɗo mo asiri man ɗo o senake ha muɗum, walla bo ko ha wakkati larurajo ala kulli hal o senake nder wakkati mo asiri wurtaki, kadi lismotomo kanko man ɗo o lortina wakkati zura go o juula zura nden o juula zura nden o fuɗɗa julgo asirina ngam wakkati zura be asiri ɗon hawti, to wakkati zura mo larura ɗon hawti be wakkati asiri, to kadi ɗo kam o wartiran o juldan zura be asirina walla o heynititto kanko man ɗo ha julgo mako man ɗo o juula asiri tan, zura kam nde wakkati muɗum cuɓaɗo salake no o wartirta ɗum. To kadi ha ɗo modibbo ɗo o jaabi o wi'ata dow konngol ɓurgol ñiicugo kam kanko man ɗo o juula asiri man tan mo o seni ha wakkati muɗum ɗo kañum man tan o wartira kañum man tan o juulata, zura kam o juulata ɗum dow ni modibbo ɗo o jaabori ha ɗo o sappini en bo kangol ɓurata ñiicugo, mana man kangol ɓurata sahago, ni ka woodi konngol nder modiɓɓe woodi fitoriɓe to goɗɗo o senake kanko man ɗo ha wakkati asiri kanko man ɗo o juulan zura
be asiri man fu ngam zura ɗon hawti wakkati mum mo larura ɗon hawti be wakkati asiri. to kadi nder woɓɓe nder modiɓɓe kamɓe man ɗo ɓe ɗon pitoro debbo to o senake ha wakkati asiri kanko man ɗo o juulan zura be asiri man. to modibbo o fitori ha ɗo o wi'ata dow konngol ɓurangol ñiicugo dow konngol ɓurangol sahago kanko man ɗo o juula asiri tan o lismatako mo kanko man ɗo o juula zura. ni kam o heƴnitoro be julgo asiri man tan kayre man tan wonte mo o seni ha wakkati muɗum o juula wakkati asiri man tan lismatako mo o wartira wakkati zura. wi'e banniɗo ha mangariba be esha'i masalan o senake ha wakkati esha'i o senake ha wakkati esha'i kadi jotta kam o wartiran mangariba na walla o wartirta kanjum bo ban konngol asiri be zura man ɗo kadi ha ɗo kam dow fito modibbo ɗo kanko man ɗo o senake ha wakkati esha'i o juula esha'i man tan lismaki mo o juula o wartira wakkati mangariba walla o yoɓa wakkati mangariba kanjum man ɗo ɗum lismaki mo. to kadi modibbo ɗo o hujjori ha ɗo be konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallama bi'angol man adraka rak'atan min al asri qabla an taghruba shamsa faqad adraka sala. kadi ko moye hewti darnde ha asiri yeeso nange muta kadi kanko man ɗo faqad adraka al asra kanko man ɗo o hewtake asiri. ha ɗo o wolwani asiri tan ni kam lutti ha nange muta ɓurta darnde tan ha wakkati asiri o juuli o darnde man ɗo nder yeeso mutal nange kayre kam mana man o hewtake wakkati asiri man. jotta kam wakkati darɗe tati kam fu ɗon lutti o juuli ɗum nder nange muti amma be heɓgo mako darnde wo'ore yeeso nange muta ɗo mana man ɗo o hewtake wakkati asiri. to ni kam kadi ko o yiɗi sappago ha ɗo annabijo wi ha ɗo faqad adrakal asra o hewtake asiri annabijo nastinayi zura ha ɗo wi'ay o hewtake asiri be zura. to kadi wi'an ɓe kanko man ɗo o yoɓa zura be asiri man ɗo ɓe mbi asiri ɗon hawti be zura ɗon hawti be asiri ha wakkati mum mo larura. to kadi dow ni ɗo man kamɓe man ɗo ɓe capporto. to kadi ha ɗo o wi annabijo wolwani asiri tan wi ay wolwanay zura annabijo wolwani asiri tan wi o hewtake asiri wi ay o hewtake asiri wi ay o hewtake zura be asiri. to kadi nde banniɗo hadisewol ɗo ngol sappini kam kadi hollini wajibago kam wajibi dow mako o juula julde lattinde asiri man tan wajibaki dow mako o juula julde latinde zura. kadi wi'e banniɗo man ɗo ha julde mangariba be esha'i kanjum bo wi'e ha majum banniɗo man ɗo to ni o hewtake esha'i man ɗo kadi kayre man tan wartirte lismatako mo kanko man ɗo o wartira julde mangariba deydey no fito modibbo ɗo o sappini en o wi en bo kanjum wonte konngol ñiicugol kanjum wonte konngol ɓurangol sahago dow konngol bi'angol o wartiran asiri be zura walla bo mangariba be esha'i o wartiran ɗum to ni o senake ha wakkati asiri walla ha wakkati esha'i. to kadi konngol ngol ɗo kangol ɓurata sahago kangol ɓurata margo sembe deydey no modibbo ɗo sappini en ha fito mako. non nder ƴamɗi garɗi ha ɗo man ɗo nder ƴamɗi garɗi ha ɗo man ɗo ƴamol 13 deydey ko ɓe ƴami modibbo ɗo kadi ɓe ƴamimo ɓe mbi'ata yoga rewɓe kamɓe man ɗo ɗon wapoɓe kanjum wonte rufgo reedu ɗon wapoɓe rufgo reedu kadi rufgo reedu man ɗo ɗum maran none ɗiɗi ɗum wurtata ko nder yakeji ɗiɗi imma reedu man ndu rufa yeeso ɓingel tage yeeso ɓingel wanga ha muɗum tagdi ɓi adama ɓingel fodde ko ngel tage ngel yalan marhalaji limlimnuɗi nder ɗon man aran man ni ngel latoto ɗum toɓɓere mani ɓawo ɗon ngel warta ɗum tayre ɗum hunde ɗo ɗum toɓɓere mani go waylito warta ɗum toɓɓere ƴiƴam kadi waylito warta kanjum man ɗo ɗum kadi bo ɗum tayre kusel. to kadi ha yakeji ɗiɗo yakeji ɗi tagdi ɓingel man ɗo yalata ɗo
kadi woodi yakeji goɗɗi to reedu rufi ha maji, masalan reedu rufi diga ɗum o ɓuray ɗum tayre hunde ɗo ɗum toɓɓere ƴiƴam, kadi mana man ɗo lismatako mo reedu muɗum rufi man ɗo, kanko man ɗo ɗum o hoccata kiita ɓesngu deydey ko wurtoto ha mako man ɗo ɗum hoccata kiita ɓesngu. to ala kulli hal masala ka ɗo foti hunde ɗo en gartira ka ha jonde meɗen warande, kanka man ɗo ka juutan seɗɗa go deydey wakkatiwel kerangel bo kangel man ɗo ngel heƴi, ngam man foti en gartiran ka ha jonde meɗen tokkotonde nde ɗo. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa